Jangen itten majjere mo janga hande no ani. Kori jangen itten majjere mo janga hande no ani. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓemɓe o nemini. Assalamu alaikum musidɓe fulɓe daraɓe Flow TV. Hande kadi minen garani on ɗo Banjul ndin INSA University o ganne balɗe ɓawo ɓe garɗo ɗo fi udigol jangge imamuɓe ha e talibaɓe gandanta ko ɓeydede gandal. Hande noon ko hande woni programme o ko huuɓi ko ala ko mbattere jaaɗo minen hande kadi garen ko hoɗum min keɓanen ɗo hande e nder INSA University. Musidɓe fulɓe ha joni mbiɗen gari ɗo INSA University a jiiɗo e neɗɗo mo gandanta neɗɗo mawɗo e sengo islami e nder Gambia ɗo ala ko mbattere ƴewde mumen kañum noon kay nanani pulle wono onno télé o kay ko kala fof wonani ɗo Gambia naɓe fof woni ceɗɗo woni jolfo woni fof ala ko mbattere jaaɗen e muɗum. Assalamu aleykum ustaz. Wa aleykum salam rahmatullahi wa barakatuh. Fullo Albe Fullo TV waaw ñu ngi leen a fay di leen jërëjëfal di leen welcome di leen sant ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne dinañ koy taxawee ci réew mi rawatina ci programme islam yi nga xam ne su duudoo nag ñu mel ni yéen mun naa am ñu bëri duñ ci jot waaw tabarakallah. waaw macha allah ustaz macha allah tey noon tase nañ fii nii si INSA University lu waroon jotaay bi tey incha allah. alhamdulilah tey moo doon jotaay bi nga xam ne moom lañ doon tëjee in-service training course bi nga xam ne dañ ko doon defal imam si mu nekk training boo xam ne bu am solo la study nañ ci ay xam-xam yoo xam ne dana jëriñ ab imam because imam yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo de gën a jokkoo société bi ñooy wax ak nit ñi te nit ñi dañ leen di déglu kon moo tax nag Saudi Arabia gis ne dana baax di leen jàppale time to time di yokk seen xam-xam di beesal seen xam-xam liñ xamoon ñu beesal ko liñ xamu doon ñu yokk ko ak itam ñuy dajee di xamante loolu njëriñ la boo xam ne bu rëy la dajee gi rek ñu bëri ñu béyee ko fu sëriñ béyee ko Saudia ak ñu nekk ci biir réew mi sax di liggéey ci benn fil te xamante wuñ dajee gi dafa na jàppale ñu xamante tey nag moo nekkoon bés bi nga xam ne ci lañ ko doon jeexal nga xam ne lu am solo moo fi feeñ kàddu yu am solo jub na fi gannaaw kàddu yooyu itam ñu ngi joxe prize mel ni képp ku teew fii rek ci course bi am na sin tuut luñ koy jox mu paase ko delloo ko ci kër ga am na itam neexal cadeau boo xam ne sajaadoo la ak las koleñ da nga maam ak benn enveloppe boo xam ne ko mën a yóbbaale pour jàppale ko boppam loolu itam mooy jubluwaay bi rek pour xol yi bëggante bennoo bi gën a ratax loolu rek mooy jubluwaay bi waaw loolu rek mooy jubluwaay bi ñu ngi gërëm nag Saudi Arabia ci taxawaay yu rëy yu mel nii nga xam ne ñu ngi koy faral di taxaw ci umma islamiyya bi rawatina Gambia bu ñu seetantalee ren bii moo nekk suñu taat in service course bu mel nii nga xam ne different naka erudite scholars ñoo ko loon kii ñu am xam-xam ñoo xam ne lectures lañ ci ay conférence ci ay jamia université yu kawe ci Saudi Arabia ñoo ñëwoon fii tey ren doon def ak suñu imam yi waxtaan woowu nag Supreme Islamic Council rafetlu na ko trop ndax lii bokk na ci aim ak objectif yi nga xam ne Supreme Islamic Council moo koy tax di jóg mooy fexe diine bi leer nit ñi xam ko ci anam goo xam ne dafa simple ñu jox ko nit ñi ci anam goo xam ne dafa simple nit ñi mën ko jëfandikoo ci anam goo xam ne dafa simple ndax islam dina la jox xam léppam dafa simple ndax yàlla moo wax ci alquran wala qad yassarna alquran li zikri fa hal min mudakkir def nañ alquran mu nekk lu simple pour ñëpp mën a fàttaliku xam seen borom bi jaamu ko jaamu bu rafet. waaw jërëjëf imam su ma déggee comme Saudi Arabia ñoo ko sponsor naa programme bi ku ko bëgg a bokka naka laa defee ba mu bokka because xam naa ne doomi Gambie ñu bari surtout imam yi nga xam ne dañ bëgg a xam programme bi naka la demee ba mu tamit ñu mun a bokka ñu am xam-xam bu xam ne xam-xam bu rëy bu leen dee nekk di yokkal fii ni imam yi. tabarakallah ni nga xam noonu lañ la tànnee ñiy bokk fii Jaamiatu Ihsan ñoom ñenn lañ si ñi nga xam ne ñoom dañoo coordonner ak Supreme Islamic Council ak ñi nga xam ne ñooy scholars yi nekk ci Saudi Arabia da nekk ci réew mi dañuy dajee fii bu ñu dajee ñu waxtaan ñu xam ñaata nit lañ soxla suñu waxee ne this time soxla nañ 100 people su ko defee ñu dal di koy séddale mostly nag dañ ko dee séddale ci big association yi nga xam ne ñu ne ci biir réew mi ak université si masalan ñu ne majlis jox nañ ko masalan this time ñu ko joxoon 5 jox Jaamiatu Ihsan 7 su ko defee yeneen school yi mag yi ak institution yi ñu jox leen ñoom itam tout da nga maam bàyyi fi yoo xam ne pour ñi nga xam ne ñoom yëguñ te bu ñu yëgee danañ ñëw ñoom itam ñu dal leen si jox noonu lañ ko séddalee
ba mu daj réew mi daanaka amul gox wala xeet boo xam ne mu ngi ci réew mi lu ne am na cër ci in-service training course bi waaw xanaa li ñuy ñaan rek ñi nga xam ne ñoom ñëwoon nañ li ñu dégg fii buñ delloo ñu fexe ñu xutba ko ñu waare ko ba ñi si jotut ñoom itam ñu dal li si jot ndax xam-xam loolu moo ko tax a jóg ku jot rek xam lu baax na wax ko moromam kooku xam ko su defee su loolu amee comme yéen itam li ngeen def nii ak média bi ñi nga xam ne mënuñu woon a teew buñ toppee média bi danañ buñ leen toppee yéen muy Fulbe TV ba ñu topp fu mel ne ki Ilo Deno loon danañ dégg yu bëri yi nga xam ne xew na fi ci ay jàngale yu am solo yoo xam ne ñi ñëpp dañ ko bokk jëriñoo waaw kay jërëjëf Imam waxtaan bi am na solo léegi dama bëgg nga tàggatoo ak mbokk yi ñu xam ne ñu ngi seetaan Fulbe TV. waaw maa ngi tàggatoo di sant yàlla di leen gërëm gis nañ ne saa bu ñu amee programme rek da ngeen ñëw te loolu itam lu baax la ci réew mi yokk seen stage bi man la nag seen mbokk Khady Omar Seck vice président Islamic Council ñooy waxtaan ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf haajol musidɓe fulɓe mi anndi tan wondema ko insane university mi won ɗo ɓeɗo kadi tawa e nganndanɗa ɓe jangguitire ɗo immami kañum noon koye ceɗɗo min lewata inchallah o nden noon ala ko tawi gabboɗo minen Modiba inni mbaɗa tawata ito dima ɗum Ibrahima Cissé Ibrahima Diété Cissé ɓe tan min to mota Keneba woɓe passé ma famol non aɓe Kiyang ok machallah si kewa ngaje ko molde benta jande nata munna jang nata dawrale pour que lafa londola mbe molu taw ela muslima kono nyaadile ko muslima londo me alon ka fanuta bakele wata foka ñoo sensitize mune ñanta kala mune kasoti mune jartan tema wata ten kala fingin na kanyo sensitize wala wana ngalun tawon sod nan kabana Saudi Arabia pour que na sensitize wala ko men tol men mu almamol ni karandir laldi banko kan benta ñoo kan wala jang sa ñi sensitize ite mune je ñi sensitize ko no mu ziri asi fale samana nan surtout molla dino ko no ay mol kaf londo la bakele fengo dol bem bulu bambanding adra ko ndol yom fandal fengo dol fanam bem bulu yom faring ndol bambandilal den ay kaf londo la bakele kos misnam londo mi an ko be ngafo ni ma fanutale mo buka be ban non lonna wala tna wati dron men no londo siata men don kanyo kaf kanyo ak lo blandi fengol la ñi sensitize karawndung atata fo stili jolu tili nan because nata araba lungale na arabo ke na ramiso ke ngar jumo bula bin nata labang sa ibe mune fono me alon ko imam mabe no jang ka foko ha nyine keta jang komin ka muslima fanundi ye wofo sa e mune yamar la me alon ko imam mabe no jang walla min la fenna la jang mbe yamaro men di la mol min alon ko chance be bulu pour kanano next nakata ya trayena ko londo be ja fanda bagal men fana yalo ko chance te bulu yela moy baake mol la men ma be te jam because londi kumma balen nata jam men yalon ko il faut ta jang wolu ñenta wa shala ñote male mom adu men nar jam fana ma ngene bulo jala o kam fana ka di ko siya kine ka pour ila sensitization banko bebe watne banko nta fono ko mo kumma bari e molu tommo men yalon ko be molu ñaato mol ke fele men ko karandir lal ni jamentiyelu wane kuma na pour ka kibaro ñindi ngaje ko ibe fonkol di kan dan sajalo mala fo nyin sajalo fam barajele ba so nyin dum comme kabin karaw bang ale ye mune fo wala mune di mol la minnata mabe la karaw la ko nyin sajado watu ni ka dro ka di mol incorrect because alon always din be dino taw sensitize la wala ba taw yalla fo si incorrect things all di la men alon ga si fana incorrect yalla dajale wala ne kanyin di ani na transport men alon ko ngebon na various places ka transport sendim na yo fana kele ani serandi fengol dol fana bijan yo fana dinna yamo kumata bake adum fana diada fana sai lafta ini mole fenge sai be mune yamar lam molla sai comme milnata mabela wala melbe nyilno makane me alon ko malon fo nyimbe ke kan gambia jan so be mun yamar di la wala okay men di la molla wala min di ko menu nata ini londo men nata kane bulo jaka ya itandi
nin fanan mennu mammaɓe ye tulolo bake molla kibarola nin men bine kan because ñin kummata bagale ñin kata gambe janne andum ye transportable away from Saudi Arabia kana jang oto wayte ko mu kukuma balti wolu bulu adum dino bulu fanan kukuma bala wala tinna e transportable away from Saudi Arabia kana o sensitization la jang pour muslimol si ñomo be dunya dawoda nin ko ñimbe be lori men ko wala muslimol la ñomo dunya dawoda ikolo fintawo akoytawo abulutawo den ntolbe mo kilingolti nin ka wala yitandi because ni wonte nin no bajala ko ntoliya dadatale madunga kanyangoto banyaje botnan away from Saudi kanajang yaje ko ni bote sinyo mambo yaje o sabla ko mennu ma be yande bol yamara men wala min digo londo ni futandi e men dila barka ba thank you very much bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbadi on bal njombe safu dika safa kat l'islam kala ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kare son cheikh abubakar sani talinde arab school nande ka karandiak manen kunku janketa waji jawlon ta dañe waynom ka karanga kadbe manje emitay di no manjen ko misilma ko wan waji karangon ta dañe jubo mom kanden nannam do e kane bu kana dinde kon nannam do e kane l'islam yakon yankila sallallahu alaihi wasallam jalon mo kane wanji bajun nafadi di dawrawe jubo mom popin la duban mo kane lo ko boka safe bu kana kan manyo na ka juumu man dawra e bajo bande jilanji man po me mbe juupo di mo famati Gambia surtout Jamel Ihsan di fujuma fodi fanko juumu di docteur Baba Cissé Sankon Cissé di fujuma fanko juumu man dawra e bajo bu kana tuku kondan kala ko ka karanga ta dañ ko no a imma kulma mak di ka wonke mo kana be l'islam mo kane wol ko boka safu kande jamolele kande jukolele wol ko boka rege mati mo kana mati dine mom tong mom jamba kala bangak di jilaw mo fa mati Gambia po mite de wono la ka sumay aronga po mite de e wono e juwe e koronga to mite de stoy dune la kira mite ngole mite kane mo uri ngajar ba jero ko mati assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh joni musidɓe an fulɓe miɗen mboɗani ɗo university Inshan University Islamic University bonɗo Banjulundi eyyi so jimon takam ɗo noon so cuutori ñande yimɓeɓe puɗɗotono on ñami jewtiti ɗo finde ko hono ɓe gatani wadde ɗo training sifa hande kadi machallah training o gasi joni mbo wawi yewtande ko ɗum jangga e ko hoɗum ɓe paami hen ko hono programme o yaari musidɗo a salminama a jarama hande kadi yo ok on salmitama no kadi on jarama o weltanama haran kadi on salmitama on jarnama o weltanama naam machallah imam nde en yewtuno ɗo perne programme o ko fuɗɗoto Allah way noon hande programme o ko hande gasi kon ɗum wawta yewtande jama on eɗe balle ɗo ko janggaɗo walla ko feƴƴiɗo e o programme mon ɗo ok ko waɗi kon tawara en jalnita fulɓe TV ko noon haray dental ngal machallah on wakkili ko dari ke darde labade argol tawi so waɗi programme ji dinayankoji ɗo ko hunde hittinde ɗon kadi ko noon kadi haray alhamdulillah ñande en wona ɗo yewtere seeɗa fi fokkitande nden haade ko fokkitono fi mum kon haray en jarni laamu Saudiya ngu haade tawde ko lanɗon Saudiya e hikkiɓe maɓɓen kamɓe ɗon woni ko formi ɗum ɗo immini délégation ko ara jangguina yimɓe Gambia ɓen sengo dina kan ko noon kadi en jarni wonɓe ɓen Sénégal ɓe tawata ɓen ko ambassade Saudiya wonɓe ɓen Sénégal wallodirɓe ɓen imminaɓe ɗon ha ɓe wawa yettade nder Gambia e dow no yaare lawol ngol ɓe wawa yettinde message moɓe jonna on fi muɗum ko noon kadi en jarni Islamic Council on wonɓe ɓen e nder leydi meɗen Gambia ɗo ɗen uddutuɓe dame bafe kañum kadi ha ɓeɗo sifa ɓeɗo wawi hewde ka leydi meɗen ɗo ko noon kadi en jarni oɗo jamia université wiyanditeɗo Jamiatul Ihsan mo ardi ɗum cheikh docteur Baba Cissé e ɓe tawata udditingal ɗo dammuga kañum kadi fi kala ndema neɗɗo waɗowo dawa e wonɗo imamujo waɗowo khutba e mimbar e jangguinowo e taliba janggowo ɓeɗo fof wawade waɗa aten oɗo workshop ɗeɗo golle wonaɗe tawata ko golle gandal yanko dina yanko ɗo e nder oɗo juulirde nde wannatawa ko Jamiatul Ihsan haray en weltanike fof muɗum ɓe addi ɗo gandal machallah alhamdulillah ara jama on koɓe jonniri kon ko fewdo muɗum
andi neɗɗo fewno ko o weela sa jonni mo ñamɗi hara e jonni neɗɗo handuɗo e ko jonnuɗa kon hara ɓe addi ka tawata ko yimɓe handuɓe ko ɓe addi kon e wattu place muɗum e wattu muɗum woni ko ɓe addi kadi ɓe jonni yimɓe muɗum hanɓe hendade saabu yimɓe ɓe tawata ko ɓen sakita kañum kadi gandal ngal e nder leydi ndi ɓeɗo hendagol ɗeɗo gande kañum kadi sakita sikki walara ɗum ɗo ko hunde hittude noon hara ɓe jangguini men ɗo piiji hewɗi ka sengo finde saabu julɗo on kala ko tawata kon fodde ko a julɗata ne jooɗi ko woodi ko fiɓuɗa nden finde ma nde wawi sellude nde wawi kadi ñawde joni noon hara ɓe yewtimen ko tawata ko findeji selluɗi ko neɗɗo julɗo on duwa fiɓude kon sengo deftere joom ma nden e sengo honnodo waɗa yaadide laamu ma ngun piiji hewɗi ɓe gueɗe hewɗe ɓe jangguini men ɗo e muɗum hara menen kadi ɗo hande kadi ko message ɓe jonni men minen kadi min woni responsabilité sakutugol ɗum ɗo yettina yoɓɓoɓe goɓe tawata ɓe hewtal ɗo tawde na fo wawi arde tawe kono aɗa minen kadi yawgol ɗo saktan ɗo haray ko ɗum ɗo komin responsabilité e muɗum kono aɗa goto kala e ɓe wasike men yomin kadi yomin yettin ɗiɗo message ji e yimɓe hedditiɓe woni ka julirdaji woni ka school ji woni ka university ji mo be ka hikkori fof o yettina oɗo lettre machallah nam min daari mi andinde wonde kadi a waɗa e kubba joni noon haray o message ɗo sono falama sakitare haray ko honno watton ha yimɓe ɓen heɓa message mo jangguɗon ɗo fi naftoro e mum nam ko noon woniri ka sengo julirdaji kadi andi si tawi fottama ka julirde ko yimɓe façon aji sertuɗi fottata ɗon ɗen a tawani toon jangguɓe no toon ɓe tawata no janggi seeɗa mutaki toon ɓe tawata jangga hay hunde ɗon kadi koye fof waɗa somrise tawata jangguɗon heɓa e nafa e leyɗe message on mo janggani few on kadi heɓa e nafa e message on sa woni ka mimbar hara yettina ɗon tawde hara waktu on ko raɓɓuɗo ɗo a jonnira ɗon manɗa ko sotti message hara fof mo ɓe yatida e goɗɗum eno jeeya ɗum ɗon andingol jaman ko honno laamu duwa jogorede lanɗo si falji an ayi yo falji honno duwaɗa yadirde e makko ko honno laamu ngun duwa gollodirde e laamateri mum on ɗum ɗo fof no jeeya e message on ko duwa wadde kon tawde yimɓe heɓno sa yiɗo no ko waddete kon démétreste ko wadde wona waɗede fewon ɗo ni yattugo hollira metteji ɗi piiji ɗo fof no jeeya ko woni tampinde leyɗe ɗen saabu neɗɗo lanɗon si hay si ɗayiɗe yimo falji faljira makko ne duwaka ɗum hollude jama on ka hoore min baruji wigol lanɗon no falji hen attaque mo yan waɗe hollire mette bonnen jawle bonnen ƴiiƴe bonnen wonkiji ɗum ɗo fof haray wona ko yaade lawol islam jaɓani ɗum ɗo lanɗo sino falji sa mari lawol hewtogo ko lanɗo yaw toon gunduɗa e makko fallitamo o gasa o jaɓa so jaɓi a fawtini jama kono argol ara bonna inde makko kanina fi makko ha taw joni jama fon ka fi lanɗon ɓe respectata lanɗon ɓe teddinta lanɗon ɗum ɗon kadi wona ko islamu landi so ko ɗiɗo fof woni komin jonnora fi muɗum nam machallah oustas mi andi hara e daara e ñande goo andanta e jewɗa yewta haysi ko 30 minutes ko andanta fi konko jangguinoɗon ɗo hara e joni ɓa e time on yeehi mi faala wondira e jama on eyyi ha e lawol goo inchallah daren ko wonnote programme ha ɓeyden yewtide ɗum ɗi yuɓɓi ko anndanɗa ko ɗum ɗon woni ko heɓa ɗo hannde nam haray ko noon mi jarni jama fof muɗum e tendini lanɗo leydi men ɗo cheikh adama baro ko noon kadi en jarni ministre e maɓɓe en fof muɗum kala ndema wonɗo ko gouvernement toon en janni kadi ardiɓe ɓen kadi sengo dina meɗen karama ko ɓen fof muɗum e nder ndi o leydi en janni kadi kala ndema neɗɗo jeeyaɗo e ndi o leydi wonɗo e ndi o leydi wonɗo e wuurde ndi o leydi kala golle ko jokke e nder leydi ndi fof en duwanimo mboy ka wontirɗon yo Allah ko ɗum ɓuttu ɓernde okka en ɓuttu ɓernde ka golleji meɗen okka en ɓuttu ka leydi meɗen okka en ɓuttu ka ɗaɓɓireji meɗen okka en ɓuttu ka ɓeygureji meɗen kala ka wonɗen yo Allah ɓuttinan en tawde ko ɓuttu on ɓuuri hittude sa nani a juulima a janggima a jannima a ɗaɓɓoyi ɗum o fof ko so tawi no ɓutti haray kala ko ɓuttu on heɓol tan o wonira saabu ha ɓutti on heɓol ka leydi meɗen yo Allah wona en saabu ɗum ɗon heeɓo kala ko addata fitna e leydi men yo Allah pottin ɗum ɗon o danda en fof muɗen o dandanan e moɗen haray miɗo wasiyo jama fof etagol jangga dina mum kan dina kan ko fi ɗum tagira ɗen en wawata sellinde dina kan e ɓawa gandal haray gandal ngal no hatonji neɗɗo o jangga neɗɗo no jangguiɗa kono andiɗa joomma subhanahu wa taala ko ɗum kadi dina ma kan sellire nam haara jama fof jarnama weltanama assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi alladi bi nimatihi tatimmu salihat hande nde ɗo ñalande asewe ñande 15 novembre 2025 ka juulirde ɗo ka jamiatul ihsan al ihsan university hande iɗen waɗa ɗo closing imam training course mo anndanɗa hoorema o fuɗɗinoke ɗo gila e alarba yawtunoɗo no wirunoɗen noon ko ɓuri almamiɓe 80 waɗama ɗo train e nder ndiɗo leydi Gambia ko wonno e wadde oɗo train ko karamokojo immorɗo Kingdom of Saudi Arabia Cheikh Saoud Al Anazi mo wondi e arabujo goɗɗo goo kadi wiyeteɗo Cheikh Al Faris Al Zahrani ɓeɗo immike Kingdom of Saudi Arabia ka jogiiɓe ani religious affairs ɓe imminiɓe ɗo yo ɓe ar ɓe jangina ɓeɗo yo almamiɓe ɓe eltaɓe no ɓe wajorta e no ɓe jannirta
ndeɗo deftere usulu sunna lil imam ahmad bun hambal imam ahli sunnati wal jamaa haray noon no yiruɗon noon almamiɓe ɓen ɓe naftori ɗeɗo balɗe ɗemin waɗi ɗo ka jamiatul ihsan en yiiɗo closing ceremony on docteur baba yewti o jarni laamu kingdom of saudi arabia o jarni kadi laamu gambia ngun e maslan e ardagol hi excellency président adama barrow e laamu makko ngun waɗugol ɓe allowed sifa ɓeɗo ɓe araka leydi ɓe waɗa ɗiɗo maslan activité ji ɗi anndanɗa hoorema hiɗi wondi e nafa haɗa en jarni fo en weltanike fof hiɗen ñaago almamiɓe ɓen ɗo e oɗo closing ceremony ɗi darsuji e ɗi lesinji ɗi ɓe ƴetti e ɗeɗo balɗe mo ɓe si yeehi ka university mum ka mimbar mum ka o jannata ɗon ka o wajoto ɗon o wawa ɗum ɗo jottin wawude yettinde ko ƴetti ɗo kon e maslan e oɗo jama hiɗen jarna kadi oɗo kingdom of saudia maslan embassy maɓɓe wonɗo dakar sénégal on e wallidirgol e amen en yejjitata kadi jarnugo supreme islamic council kañumma kadi yani al ihsan university ɓe anndanɗarema kamɓe waɗi hos e oɗo imam training course wiɗen e nder nde ɗo hitande ka 2025 ɗo ko oɗo woni training course ji tati kingdom of saudi arabia no waɗande gambia kono sen daari gila rowani addi hikka ko oɗo woni nayaɓo moɓe woni e waɗande gambia hara en jarni saudia e jawle maɓɓe on yi kadi présent ji jonnaɗi ɗo ɗin jonnama certificate e maslan weltanagol ɓeɗo cheikhuɓe immorɓe kingdom of saudi arabia participant ɓe ɓen kadi ɓe jonnama certificate ji ɓe jonnama kadi sajadaji kañumma e kufunaji kañumma e parfum ɗum ɗo fof ndiɗo jawdi ko immori ko kingdom of saudi arabia en jarni malik salman bon abdul aziz e ɓiɗɗo makko on Muhammad bin Salman hafizahumullahu wa ra'ahuma wano jarnirten noon kadi hi excellency président adama barrow haray en jarni fof en weltanike fof yo allah subhanahu wa taala yoɓon ko ɓuuri moƴƴude o fulɓe tv kadi ko arɗon ɗo kon kadi tawe ɗon ka uddutugol o tawa ɗon kadi ka closing ceremony on jarnama on weltanama yo allah waɗan en jaam wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. eyo on jarama musidɓe fulɓe daraɓe fulɓe tv hande kadi ko ɗumin keɓan noon ɗo e nder Banjul ni university insan university nden noon on jiikoye ɗo hande ko training o yawti e jaam yimɓeɓe fof beltima nden noon jangguinaɓe kala naftori janggue mumen ɗe e ko ɗumin keɓan noon ɗo hande ala ko mbaɗami de mi yetta caméraman am o woni Mamma Saliou Diallo mi jiɗani kadi yeeso fulɓe tv o ɗum woni kadi Diary Diallo e tambito telo kala woni Mamma on Samba Gueladio Mballo commune Aboulaye Mballo ar noon ɗo on jarama. Jangen itten majjere mo janga hande no ani. Fori jangen itten majjere mo janga hande no ani. Toroɗen Allah yo fewnu. Fori jangen itten majjere mo janga hande no ani. Fori jangen itten majjere mo janga hande no ani. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o nemi.